KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe biyankoɓe Pin TV caggal jettuɗen Allah en juuli Mouhamadou Touba ɓurɗo windere jetti jinnami men en juurima papa men wasil men Nourdine Hamad Aliou Rahi e ndewre makko en juurima ɗon dendagal seernoɓe furankoɓe en jetti Allah kadi dukkuɗen hannde kadi cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanade ɗo bandiraɓe e jonde men ɗe kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha taw ko émission meɗen mo ganduɗa spécial hoddiro émission mo ganduɗa ko spécial pour yeeɓiyankoɓe hoddiro kono noon ko émission mo ganduɗa eɗen beltodiri dendagal bandiraɓe oɗo participe e nder hoddiro hande kadi woni koɗɗo meɗen ko acteur meɗen tigui ko nder acteur principal e nder hoddiro woni Afam on woni Hammadam on woni Ousmane Diallo on hande tigui bismiɗen ɗo e plateau meɗen wadde noon Ousmane bisimilla ma e nder plateau men spécial hoddiro. Eyyi a jarama Mama Sali ko adi foof mi salminima kadi mi weltima e invitation o eyyi mi salmini aussi bandiraɓe men yeeɓoɓe Pindi TV ɓe spécialement noon yeeɓoɓe série men hoddiro ɗon kadi calminirtumi bandiraɓe men yeeɓoɓe Pindi TV ɓe foof spécialement noon yeeɓoɓe série men hoddiro kadi gonɗen koye lewru korka eɗen jafno bandiraɓe foof eɗen mbiyaɓe ɓe jarloɓe jaafo min to banggam ɗo mi yarli mi yaafima yo Allah yaafo en bakkaruji men kadi jaɓana men korka men. Allahumma amin. Seydi Diallo wadde noon ko wiide tan eɗen mbiya bandiraɓe ɓe foof en puɗɗorima bisimillahi rahmani rahimi e lewru korko ndu rewde teddundu yo Allah hokken jofndir alhamdulillah rabbil alamin Allah eɗen mbaɗa bandiraɓe ɓe foof junno wuuri nde Allah yaafo en bakkaru men jaɓana en dewal meɗen Allah feccen e barke lewru korko ndu kono noon eɗen gandi en mbawa woɗɗoyde taw en jettani Allah en jettani sponsor meɗen leader mo ganduɗa ko KP noon ko KP mo Elas Demba Ka KP ko KP gorko pullo dañjo artiri e nder leydi mum waɗi investir e nder leydi muɗum wadde noon KP ko transfert d' argent mo ganduɗa onon fof oɗon mbawi wadde ɗum e nder portable moɗon wadde ɗum téléchargé noon ko banggue Play Store wodanɗo joguiɓe iPhone ɓe ko jahata ko App Store so mbaɗi ɗum téléchargé ne weeɓi application no hoyi o teddani dañon transfert d' argent e nder portal moɗon kala ɗo jaaɗon e nder boutique aji amen KP EDK walla e nder boutique aji ni goɗɗi ko gona EDK kewɗi hen ne waɗi KP son verse ko gratuit so tawi oɗon tiro ko gratuit so tawi kadi oɗon neldo goɗɗo joguiɗo KP ko gratuit wadde noon ko wiide mbaɗe feere dogon jahon e KP transfert d' argent oɗo mo ganduɗon ko ballal miskineɓe ko ballal Sénégal naaɓe kala bandiraɓe foof nantondiri ene payi wadde noon fulɓe kettu hen caggal nde tawno halpure eɓen kewide neɗɗo ko bandum kadi ganden jeeɗo KP o ko pullo tigui ko Elas Demba Ka jeeɗum en jettimo en jetti partenaire meɗen kala Ousmane émission meɗen spécial hoddiro sa nani ɗum woni no mbiɗen ni ko eɗen jiiɗi e kala saaha invité ɗo acteur goto e nder série o walla actrice goto e nder série o par ce que eɗen gandi yeeɓoɓe kadi enen jewno jomum kadi kala jeeɓowo série wasta ɓurɗo wonde fansa muɗum ɓe ganduɗa hande ko Ousmane tan jiyata ha ɓuura weltade waɗɓe fof ne beltini ɗum kono ko Ousmane goni préféré mumen ko hono noon goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo ɗum ɗon noon wadde en yooɗa ɓe jeeɗo hande Ousmane e facette goɗɗo par ce que yiide neɗɗo tan ene tourna yiide ɗum ene jooɗi ene haala kadi wona gotum
ko noon hannde ko ɓe ngannda Ousmane seeɗa mbaɗa feere ɓe ngannda ɗum kono noon ko émission mo ngannda eɗen beltinira e banndiraaɓe weddotoɓe lamɗo mumen seeɗa e participation mumen e ndeer koddiri woninde kewɗen wiide grain de sel maɓɓe ɗum ɗon noon ko haade men woɗɗoyde hay nokku ko jarnade ɓe kamɓe d' abord waɗɓe ɗum e nder o ɗiɗo semaine aji ɗiɗi jawtuɗi sen paari garten Ousmane beele farama o jarama o wiyama Seydi Sow ñebbe ala ko bone makko sona yettorde nde fof ko moƴƴi yo andu ko waɗi ko yettima galde o kadi heewi minen fof min jarnimamo emin mbiyamo yo Allah lumtin ko woodi barke wadde noon min beltiniri ɗon Madina Toile naɓe kala e kuuɓal goɗɗo ene wiye ceerno Maysour Sow ha jonde ko sosoɓeɓe o waɗi hen 2000 francs o salminama kam calmini dendagal gawol naaɓe ene mbiyamo kadi yallah lumtin ko woodi barke e goɗɗo ene wiye Abdoulaye Diallo woni ko to e Mali on waɗi hen 2000 francs CFA on noon ko doom baye Ousmane am on wiye kankone yallah lumtin ko woodi barke en calmini malinaɓe foof eɗen gandi malinaɓe foof ene mbaɗa suivre série o no feewi en calminiɓe kamɓe kala en mbiɓe kadi jarama e goɗɗo ene wiye Fatoumata Ba woni ko to e Gambie Fatoumata noon waɗi min sagal min rewɓe en kewi wiide ni guila ñande Amadou Moussa jooɗi ɗo toñi min ha joni min wonnoon ɗum no muusimi kala debbo baɗɗo participé tan mi gonamo koye weltade oɗon banggue kanko no waɗi hen 5000 francs CFA wadde Fatoumata Ba gonɗo to e Gambie Allah jarama a jarama min calmini gambinaɓe kala kadi gambinaɓe ene jeeɓa séeru no fewi ɗum woni ko wiyete ko pulago ala frontiére Sénégal Mali Gambie Mauritanie fof ko gotum wadde noon eɗen mbiyaɓe Allah jarama ɓe jarama min calmini gambinaɓe kala goɗɗo ene wiye Douga Sow ha jonde koye sosoɓe ɓe gonni jajaɓeɓe enen jeyno oɗo semaine kono oɗo semaine kam ko sosoɓe jeeyi ɗum Douga jeeyaɗo to e Hawre kanko no waɗi hen 1000 francs o wiyama Allah jarama o jarama yallah lumtin ko woodi barke e ndewre makko en calmini dendagal Hawre naaɓe e dendagal ko taari Hawre e kuuɓal goɗɗo ene wiye Salli Pam Jafan o jeeya ko Jafan Soro ɗum ndeysan ko almudo o wi mi waɗi hen 400 francs kono gandon komin almuɓe komin janggoɓe gummi ko gay kaheydi kono noon gande somi dañino ko ɓuuri walla mo ganduɗa so tawi ala ko walla ala ko wani hoore mum itti waɗi hen mbuɗu muɗum ko yidde wadde noon eɗen mbiyamo yo Allah hokkum no yettiniri allowal ngal en jarnimama Allah jarama o jarama goɗɗo ene wiye Amadou Diallo kañum woni ko to e Mali o waɗi hen 5000 francs CFA kanko no wiyama Allah jarama o jarama yallah lumtin ko woodi barke koɓe mbaɗi ko foof yettima e nder galle o e goɗɗo ene wiye Kadja Sow o jeeya ko Nioro Mango ha jonde koye Mali kanko no waɗi hen 5000 francs wadde noon o wiyama Seydou Sow ñebbe ha Kadji ko Kadji Sow Kadji noon ɓen mbiye Kadja ɓen mbiye Kadji kono kam ko Kadji Sow o wiire inde nde wadde noon Kadji Sow to Nioro Mango 5000 francs mo bannoɗa hen yettima galle o Allah jarama a jarama wadde ko ɓeeɗo mbaɗi hen participé e ɗeɗo jonti ɗiɗi jawtude eɗen jarnoɓe gallo foof kadi ene jarnoɓe équipe hoddiru foof kadi ene jarnoɓe woni ko mbiten ko e kala saaha Ousmane am mbiyata gojjat ɗum tinat wadde noon kala ko jomum itti waɗi hen eɗen jarnoɓe nde tawno won joguiɓe ko ɓuuri koɓe jogui ko waɗani hen kamɓe soɓe guitti mbaɗi ko yidde ɓe pulago yidde ɓe séeri o continue wadde noon en jarnimamaɓe no fewi eɗen mbiyaɓe yallah lumtin ko woodi barke wadde noon haade men woɗɗoyde hay nokku mi arta e maga e Ousmane Diallo hewɓe nana e mbiyamma kono noon ganda hoto Ousmane jeeya e nder Fouta en mbawi andude hoto Ousmane jeeya e nder Fouta meɗen eyyi Ousmane Diallo jeeya ko to département de Podor e wuuro ne wiye Mbumba eyyi ko toon jeeyami toon jibinami kadi ko toon mawnumi eyyi ko toon jeeyami toon jeeyɗa toon jibinɗa ko toon mawnuɗa kono somin jumani Ousmane woni koye jangde ko étudiant mbawi andude gattanamin seeɗa e parcours Ousmane tan e jangde muɗum ha ari ɗo e nder université mo Dakar eyyi bon caggal nde gonnomi Mbumba comme no mbimami ni ko toon mawnumi ittimi toon tan ko nde dañmi bac nde nde dañmi bac nde noon mbaɗami orienté ɗo e université Cheikh Anta Diop mo Dakar ko ɗon puɗɗimi noon bonnomi ko faculté de droit caggal mum noon wonko jinnomi wadde goɗɗum wonko ɓurnomi yidde wadde jaami mbatmi inscrire école aji formation ngaji ɗi jaami janggumi toon gestion des entreprises eyyi nde janggumi gestion des entreprises ha dañmi licence après continue pour wadde master 1 master 2 pour dañde spécialisation gestion des ressources humaines voilà pour le moment ko ɗon yimɓe jarate kadi jangde nde ɗon kadi ko jangde mo ganduɗa so tawi a paari ɗum ko aɗa wawi yahande hoorema so hay sinno neɗɗo ƴettanima ne ligguinma ne aɗa wawi yahande hoorema par ce que aɗa ferta pertugol mo ganduɗa
ko yimɓe mbiyata entrepreneuriat ko aɗa wawi fewjande hoore ma aɗa wawi wadde créer entreprise ma o saaha koye ɗeɗon koyɗe min goni dal. machallah Seydi Diallo wadde min mbima yo Allah yettin nde tawno won ko mbiɗa ko wawde janggude meccal ganduɗa aɗa wawi yahande hoore ma taw hay sinno a yahani dewɗa e goɗɗo walla goɗɗo ƴettuma e nder galle aɗa wawi an créande galle hoore ma taw ko galle liggorgal ɗum ko hunde wande fayida wadde eɗen mbiya bandiraɓe sukaɓeɓe foof yo mbaɗ feere ɓe mbaɗa ɗiɗo formation uji e mbasa wadde somme par ce que eɗen jeeyi hewɓe ne jangga ha keeɓa université keeɓa toon mbaɗa toon pendant 4 ans 5 ans kono so jalti jooɗo par ce que ay meccal gotal ala ɗum noon min mbima bonne continuation. Merci. ko wiide kadi bandiraɓe ɓe yoɓe paam série meɗen hoddiro koko ariti pour le moment wona haydara noon tournama parina no jooɗi kono saabi ɗum koye nder lewru korko ndu gonɗen du tawde eɗen gone e lewru korko eɗen gandi eɗen gaadudi kala nde lewru korka ari kala série ɗi doganno fof kewi dartade ɓe tawno eɗen gandi lewru korka kadi wonko sénégal naɓe kewi adorade ɓe kewi wadde excuse uji ganduɗa ko jalnika ɗum tan yimɓe kewi wadde suivre yoɓe gandu noon ha joni en entiɓe to e banggue hoddiro o ha lewru korko ndu ɓenna kono noon en lumtineneɓe goɗɗum woni goɗɗum woni sketch meɗen mo ganduɗa batteɗo ɗon jalnika mo ganduɗa ko korka ceerno Modi ñande fof ene naata ɗo e nder Pindi TV à 13h kamɓe fof soɓe jiiɗi jalde ɓe beltoro yoɓe jaato e Pindi TV ɓe mbaɗa feere ɓe jeeɓa korka ceerno Modi yoɓe ganda ha joni koye nder galle he ko produit Pindi kono noon émission menda ko série meɗen hoddiro kam dartima ha korka yawta korka yawti inchallah ñande yimɓe jaari ndiyam foof maɓe jiitu série mabɓe inchallah série mabɓe préféré inchallahu rabbi suman caggal nde min gandi seeɗa to dewɗa e parcours ma ha jettiɗa ɗo ha ko mbatta ko e banggue hande komin gandirma walla komin bismorima ɗo en tant que acteur hoddiro mbawi andude Ousmane beela a meeɗi joude e série ji walla c'est la première fois? eyyi a jarama min kam c'est la première fois mboɗo waɗa série heddoro noon ko wonino jamono mo ganduɗa ɓooyi wonde haqqillam manam mi ɓooyi yidde joude série ko tubako wiyata passion ko ɗum passion e yam donc sahaji sehilaɓam ɓe wonno mi ɓooyi ɗum yewtude mboɗa haala ɗum eɓe nana mboɗa haala ɗum kamɓe koye mabɓe so tawi ɓe jii ko wayno no ɗum wiyete ala so tawi wajiɓe ene jiiɗi joude série ji aɗa andi ɓe casting merci casting jinnomi wiide so casting ngaji mbaɗi eɓe neldami comme quoi que bonno eɓe nananno mboɗa haala ɗum kadi ko Daouda Diouf woni binduɗo série o wonno kadi kamin gueƴira minen ndendi wuuro nde o nani mboɗa haala ɗum nde kanko mo wonna e ɗeɗon koyɗe o noddi kam o haalni kam o wi kam min won projet mo joguimi ko projet série goto ne wiye naggam mbimomi d' accord donc nde affaire o yonti nde tan o noddi kam wonno kadi comme no mbimami ni wona mbawa ko wona haydara ko yidde tan mbimi daro mi naata hen mi ƴeewa quoi voilà ko noon dal ɗum ardi machallah woni ko mbiyata limore fof fuɗɗorto koye goho kadi yidde taw wawa ɓuuri no wawi taw yiiɗa e tawno so neɗɗo yiiɗi hunde taw wawa so tawi indi ɗum tan waɗat machallah nde garɗa hen nde min jii ko première fois ma kala kadi ko mbiyata ko tout début est difficile e nde woni première fois ma nde nodɗa premier séquence ma nde tourne ha ɗum nde est ce que a dañani hen caɗele? eyyi bon mi dañi caɗele mi dañani caɗele mi dañi caɗele ko première fois donc a ari caméra ji ɗi lumiére o a faami yimɓe nana jooɗi donc forcément a waɗat stressé eyyi donc ɗum kam bon c'est tout à fait normal mais heddoro ko a ƴewat wadde contrôlé ɗum ɗon tan quoi eyyi somi wi mi dañani caɗele kadi ko nde garmi nde mbami kono gonnoɗo ɗo ni par ce que mi artan wajiɓe jaɓɓi kam ɓe mbaɗi kam intégré a faami donc wayno yimɓe mo ganduɗa mi andini ɗumen ko ɓooyi ni eyyi goto foof ne haalda e ma ne yewtuda e ma donc affaire o sattani kadi goto foof ne haalanma mi waɗa profité oɗon occasion aussi par ce que on jour ko wonno kam marqué woni kisma nde min jahata nde wonko yewtantuno kam donc ko yewtantuno kam waɗa kam expliqué waɗa kam encouragé ɗum ɗon tagui ha mbawmi wadde géré tournage o holno fotirno ni quoi voilà donc affaire o dal ko noon yaari wadde ko noon par ce que an taw hankkandi yimɓe foof ne panma ko juuti nde tawno
Ousmane inde mum nanama e séro ko juuri taw image muɗum yiyaka no jeeɓiyankoɓe paddirnoma ni ko noon tigui minen ne e jowannoɓe e nder séro noon min paddirnoma ɗum tagui nde ganduɗa yimɓe fof ko hayo Ousmane donc Ousmane hande aɗa jowa hen rôle mo ganduɗa ko ka gorko jiɗɗo debbo mo jiɗɗa o noon yaama ene heccuma e duuɓi yaama kadi debbo mo jiɗɗa o jinnaɗo ma debbo yiiɗa ɗum te an kadi ko kanko jiɗɗa malgré kadi ko wawi hebdema foof aɗa nangta yidde ma holno guutuɗa ɗum en tant que gorko mo ganduɗa mon fof ne andi no ɓiɗɗo waye e jinnaɗo muɗum gaga no jinnaɗo waye ɓiɗɗo mum fof ne andi kadi no ɓiɗɗo waye jinnaɗo muɗum surtout ɓiɗɗo gorko ɓuuri hewde wonde sehil mum ko yummum ne woodi yumma ko sehil ma woni hankkandi guila ɗo woni cukalel a mawni a yiiɗi debbo goɗɗo ganduɗa ono yiiɗa ɗum hankkandi wonti tirma hakkude mawɗon hakkude yumma natti welde no guutuɗa ɗum e nder galle o eyyi bon situation musɗo mbiyatmi par ce que comme no mbiɗa ni tan ko gueɗe ɗiɗi hen gueɗel gotel ko jinnaɗam o ko nenam ko sehilam kadi ne yiiɗimi ne horsinimi kadi min noon mbami mum komin sehilama no fewi gueɗel gonguel ngel ko suka debbo mo jiɗodirmi o on kadi mboɗo yiiɗi ɗum kadi yiddimi ha donka wawde wadde contrôlé hoorema ɗum tagui situation no ɗi compliqué yam nenam yiiɗa hakkudemi debbo te min ko debbo jinmi ɗum noon affaire o ne ɗeeɓi musde dal o saaha dal mboɗomi hakkude mi anda holon banggue guurortomi eyyi affaire o ko ɗum waɗi hen compliqué mi yiiɗa waddude nenam saabu ko jinnaɗam kadi aɗa faama hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo mum saabu nenam ko sehilam kadi ene horsinimi no fewi hakkude amen ne weeli ha maayi tomin dewti kadi ko kañum jinmi yidde no foori ha maayi ko guila mboɗo woni Sénégal ala fof ko waɗananimi ala tomin dewdani ɗum tagui dal affaire o ne jiiɓe yam no fewi ne jiiɓe yam gonagal ame galle o maire o watti lawade eyyi joni dal mine mum fuɗɗima wadde guerre te ɗum ɓurananimi voilà affaire o dal ko noon woori pour le moment dal ne muusa yam no fewi ne muusa wawata webdema Ousmane eɗen kewi yiide suka worɓe hewɓe ne jiiɗa mbasa ƴewde ni e duuɓi walla mbasa ƴewde kinde walla mbasa ƴewde o ne jogui walla o ala kono so tawi jomum Allah waɗi ferguitima tan walla jomumen hayso wona ferguisi so miijima tan ba jomum waɗi ɗum trompé tan kewi ko yaltude hen ko tagui an ha joni a yii debbo o malgré o a yeehi caggal leydi o yeehi o wonde goɗɗo haw ferguitima fof kono aɗane yiiɗimo ha joni holko tagui ɗum holko tagui joguiɗa oɗon force o jogade oɗon fidélité eyyi par ce que mbaɗa nanggui tan neɗɗo aussi so tawi woodi to dewruɗon walla woodi ko guurduɗon kadi a yiiɗimo wona a yiɗatamo tan e beelammo hayso kadi o dañi mettere aɗa foti walludemo kadi kanko ko heeɓimo ko hay goto andaro holko heeɓimo ko holɗum a wawa arde tan ni tan mbiyaɗa oppo jomum sababude ɗum ɗon donc ɗum tagui minen nanggumomi ha joni yiddem ne hedde makko kadi mboɗo jogui jorto kadi ko heeɓimo ko wona hunde nde weela ɗum kadi ɓeydi kam tagde nanggudemo gonga wadde somin paami tan Ousmane jiɗɗa wadde ɗon expliqué tan ko yo worɓe sukaɓe worɓe waɓenoma yoɓe teyat oɗon banggue neɗɗo oto ancino hunde tan wiyene anca sa yiiɗi hunde tan jaggu kadi so jomum a yiiɗi ɗum ene wonde beelamma hayso dañi caɗele waɗa ɗum soutenir te tawno ko ɗum woni yidde wona aɗa dañi jaam tan eɗon gonde e jaam mi yinma a dañi caɗele tan waɗima abandonné noon wadde ko ha joni ko pour hollude yimɓe tan ko mogaten ko foof ko hunde wurande aduna he kadi jiiɗi tan tan ko e kala saaha tindinde yimɓeɓe hollude ɗumen aduna ko ni foti warude nde tawno hay goto wurani e bellammo tan ko hay goto wurani kadi e mette so wiyama yidde tan kadi weeɓani par ce que yidde meeɗa webde yidde alay saago jomum sahaji daña ko welma daña ko musma kadi haɗuma andude tigui gorko ne yinma ko ma daña difficulté ji mbaɗi ni gorko o wonma soutenir wadde noon ko ha joni ko wajade génération ma tan ko wiide tigui yoɓe mbano Ousmane Diallo wayni nde tawno ko ɗum woni yidde gongre gonga ɗum kadi woni no neɗɗo foti wurdude e guiɗo muɗum so tawi en gummima ɗon Ousmane aɗani e série hoddiro neɗɗo so tawi ene joua ma waɗ séquence uji jouɗa séquence o wonma marqué taw koye tristesse walla koye beelamma so tawi séquence o ari kala so tawi séquence o ari mbiyamo so ato arde séquence o mboɗo sikki tan o ari par ce que séquence ɓurɗo kam wadde marqué pour le moment mbiyatmi ko tagui ɗum ɓurde kam wadde marqué ko première séquence mo zoumi eyyi ko première séquence mo zoumi nde gartumi nde quoi eyyi mboɗo ummi caggal leydi mboɗo arti e famille am mboɗo jaɓɓa ko ɗon puɗɗimi yaltude e série o
donc ɗum noon waɗi kam marqué par ce que c'est la première fois voilà waɗi kam marqué caggal ɗum aussi waɗi séquence goɗɗo kadi baɗɗumi marqué woni nde jaami galle mi wadde haalandemo ko addi kam no tawrumomi ni a faami gulaali ɗi e ngullume makko laawi dal voilà oɗon scénario aussi ne waɗi kam marqué voilà le fait que wona hunde mo ganduɗa mboɗo waɗanno ɗum ko min e makko ne welno mi ari tan hannde probléme waɗi mboɗo wulla e makko manam mi meeɗa haaldude e makko noon ɗum tagui séquence oɗon ne waɗi kam marqué quoi kadi c'est normal par ce que kadi so tawi a nani jomum wonko wonno hakkude moɗon kañum kadi pawɗa yakarema foof a yeehi caggal leydi ferguitima caggal ma sa ari haɗuma jonde hande dañde hande haqqilantagal dañƴa yatte ha ganda holko wonni mbaɗama soutenir alay saago a tant que neɗɗo alay saago kam mbiya aɗa oppa merci première réaction oɗon voilà donc so tawi en gummima toon Ousmane holko mbiyata yummiraɓe waɓe no yumma Sali Diané yummiraɓe tan wiyoɓe hande ene porsi ɓiyum yo naata e dewgal par ce que enen fof eɗen gandi ko wiyete o haɓɓanama tekkilen ɗum fof ko hunde ɓennude caggal meɗen kono hande oɗon aduna hande on guurani ɗum kadi eɗen gandi kadi ko to juwaten koye no woodi e nder galleji ɗi won jinnaɓe ganduɗa mbiyata ko mayde ɗum mumen ko ɓetan desata tawi neɗɗo sa resni ɗum mo jiiɗa wona kone fantina wona kadi kone feena holko mbiyataɓe a tant que hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ko gonga neɗɗo ne jogui respect e jinnaɗo mum fof kadi neɗɗo kadi sinno ko sago mum kala ko yummum wi ɗum waɗa kono kadi wonko ɓiɗɗo jeeyani hoore muɗum yummiraɓe waɓe noon ɓe ganduɗa nane e galleji walla babiraɓe waɓe noon forsoɓe ɓiɓɓe mumen e dewgal mariage forcé ko mbiyete ko non mariage forcé par ce que ɗen gandi wona kon nafa holko mbiyataɓe a tant que ɓiɗɗo holko ñagotoɗaɓe eyyi ko question metto jabade seeɗa par ce que enen eɗen jogui réalité ji men yimɓe ma wonno ɓe paamir walla ma wonno ɓe paamirani aussi kono e yiyandam tan min so tawi comme no namdirɗa ham ni mbiyatmi tan ko jinnaɓe yooɓe goppu haqqille aussi e sukaɓe mabɓe par ce que mboɗo sikki tan mariage forcé ne wodno seɗen mbawi wiide ɗum mariage forcé ni nden kam peut être jomumen ne mbawi wasa andodirde ni tan dokkodire jomumen ndesodira continue kono joni jamono yahata kena wayloke yahata kena sansa hande yimɓe tolnima to ganduɗa wona aɗa wiye ko ɓi kawma ndesata walla ɓi kaari ndesata yimɓe jahat jaltat a fottata neɗɗo goɗɗo a anda ɗum walla a jiidani mum jiiya ɗum jiiɗa ɗum kadi dewgal mboɗo sikki tan ko comme no waji ɓe mbiyata ni ko dow ɗum watte fotɓe resodirde ɓe ndesodirtu tan wonko ganduɗa yimɓe ne pooti wadde ɗum dépassé par ce que wonko ganduɗa kadi mboɗo sikki tan pour min ala sens eyyi wonko yimɓe mbattiya he heewi won hen détail uji eyyi par ce que yimɓe ɓuuri pour min ɓuuri tan wadde intéressant ko jomumen est ce que ne jiɗodiri so tawi ɓe jiɗodiri ko ɓi hakkude ɓi julɗo e ɓi julɗo aɗa andi jomum ko responsable walla suka debbo ko responsable pour min ko ɗum tan ɓuuri hen wadde intéressant kono wiide aɗa forcé neɗɗo e dewgal le plus souvent heewi addude ko caɗele par ce que jomum so tawi yiiɗa tan ko ɗum addata yahat sa ƴewtidima ni joni sa ƴewtidima ni sukaɓeɓe manam parfois divorce uji ɗi ene keewi wonno ko dewle sahaji comme no jinnaɗo ma yiya neɗɗo e jogui jawdi walla ko way noon nanuma hen faami a yiiɗa sa yi ha ɓooyi seeɗa tan ko force a yaltat hen quoi voilà donc ko wadde profité occasion tan wiide jinnaɓe aussi yoɓe ballit sukaɓeɓe sahaji eyyi wona kamɓe koɓe jiiɗi ko tan gonga ni kamɓe koɓe jiiɗi ko ne moƴƴi kono sahaji aussi yoɓe goppu haqqille sukaɓe ko jiiɗi ko jiɗodira waɗa probléme jom jinnaɓe calo ko probléme goɗɗo arta hen tawne wawno ñakkude jomumen ne mbawno tan rokkirede après jokko e hajuji men wadde noon mbiɗa sikki message o yettima ko wiide bandiraɓeɓe tan haaju woni en jaadamamaɓe kamɓe foof yeeɓiyankoɓe en beltanimamaɓe nde tawno eɗen gandi so tawi hoddiro hande watti yeɓede partout dans le monde ko kamɓe sen jouwino ɓe jeeɓani yahata hay nokku wadde ko kamɓe jaggi ɗum e doole ɗe guila yeeɓiyankoɓe waɗoɓe partagé ɓe ganduɗa ɓe keppa ko samedi yonata 20 heures yonata ɓe kamɓe foof ɓe ndira ɓe paye piinde eɓe jeeɓa eɗen jarno ɗum no fewi eɗen jarno kadi gardiɓe galle ɓe
nde tawno kamɓe tigi jagge golle ɗe ha yettiɗo bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia o jarnama no fewi kanko ƴetti doole makko e oole makko e fof o waɗi ɗum so jii hande ha sériji hande fulɓe watti waɗede modernisé ha yettima ɗo fuɗɗi ko ɗo e nder Pindi TV ko guila e jeewo ha hande seenuji halpureɓe ɓe foof ene mbaɗa sériji baɓe noon wadde noon mention spécial e bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia moƴƴo nen gueddaɗo Allah jarama o jarama yo Allah hebbin waɓe makko e leñol ngol nde tawno kala ko neɗɗo waɗan leñol waɗan ko hoore muɗum mo woni ko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso kawmen Abou Samba Diop directeur général Pindi TV kamɓe fof ɓe beltinama ɓe ñaganama e lowru korko ndunde Allah waɗantaɓe moƴƴere Allah ɓoyanaɓe e leñol ngol Allah hebbina kadi waɓe mabɓe e leñol ngol beele leñol ngol en wawa ɓamtade Ousmane mbaɗa andi ko dokkoneɗo no hojummoji puɗɗima hubde namdam cakkatigal e Matam ko wiide Ousmane guila haadoma juude séri a meeɗa juude séri e sa watti juude série ji a heftinama e téléji nde tawno télé ne yawi lollinde neɗɗo beela ala ko changé gurdam beela hande a fottata e neɗɗo tan e bedda ɗo e Dakar wimami ko Ousmane Hoddiro woni ɗo walla ko wayi noon beela a dañi ko wayi noon eyyi bon jaafoɗa kam seeɗa mi nanna tan to ko kalannoɗa joni ko woni Daoudou Moussa Dia aussi eɗen mbaɗamo remercier par ce que ko yimɓe mo ganduɗa ko vraiment ne darani leñol fulɓe yimɓe foof jii ɗum kadi ko donade jomum tan Allah nde Allah ɓeydata ɗum kadi noddude bandiraɓe aussi kamɓene yoɓe nangu e projet ji halpuloreɓe par ce que sa ƴeewi série Hoddiro tan yimɓeɓe ɓe mbaɗi hen adhéré c'est parce que wonko waɗa hen yimɓe ko mbaɗi hen jawdum men ko mbaɗi hen doole mumen ko ɗum tagui yimɓe mbawi jiiɗi série o manam mboɗo sikki hunde nde so woni qualité tan yimɓeɓe tawtat kono qualité o noon wonko addata ɗum ko doole ɗe série ji mbeɓani ene namdi moyen no fewi donc noddude bandiraɓe kadi mi jarna kadi mo ganduɗa ne mbaɗa participer e émission ɓe kamɓe foof ɓe jiyama kadi ɓe beltanama joguiɓe doole ɓe soɓe gaari ɓe nangui hen tan affaire o yahat saabu sa ƴeewi série keddiɗi e ɗemɗe keddiɗɗe nawi ɗum tan ko ɗum ala goɗɗum ni kadi enen en donkani wawɓe wadde men poussé par ce que sa ƴeewi hande joom doole en machallah joom entreprise uji mawɗi machallah ko halpulare ɓolɓe kadi ɓe ballata tan ko leɗɗi goɗɗi ɗi ɓe mbaɗata financé ko ɗum ɗoji goɗɗi ɗi donc soɓe gaari hande ɓe tawri projet men o mboɗo sikki ma ɓeydo men ko jiɗɗen wadde ko ne heewi ma ɓeydo men rokkude doole quoi eyyi somi arte question comme no mbiɗa ni bon min kam kono gurnomi tan gurdumi par ce que pour min ala changement bon série o somi yeehi mi waɗi série so paari mi jokkima ɗum ɗo yamma quoi heddoro noon ko comme no mbiɗani yimɓe keftini saabu ne mbaɗami ɗum nde hay goto mi haalnani ko marowaji ɓe mbaɗa jekki tan ɓe jiiɗum ni kadi alhamdulillah kamɓe foof ɓe nangui hen ɗum ko téléphone ngaji ɗum ko vocal uji e goto fof ne waɗma encouragé et tout kadi balɗe mi nanno ɗo e Brioche Doré goto joni noon conmi ko codannomi ko ha parmi mboɗo yalta juste woɗi mbiɗo kam Ousmane kono mi hefti mi anda ko holon jeccirimi grand goto weeɗi kam junggo garmi pamema ko calmimo ha paari o wi kam Ousmane an sa nanggani Mariama mi ƴettat ɗum de voilà après noon gandumi o ko jeeɓo série Hoddiro min goni ɗon min toñodiri affaire aji ɗon quoi voilà vraiment ko hunde welde quoi voilà mimi dañi ko way noon ñande en mboɗo yeehi Mermoz so gorko goto no embouteillage wayata ni tan otoji ene dama so gorko goto ko jogi ko waɗata ko ambulant o rewi oto nomo doga ɗum o xam ne mala gabbimi verrouille jam hankkadi nattumi hoolade neɗɗa hoolade honkano rewi oto ha oto de mbimi ani sodani ko ɗum woni man jenduma o wi wona ɗum min komi tohor Ousmane ndeysan tan wimi ha ndeysan Ousmane mbiyata en min komi tohor Ousmane ma ndeysan o wi ko onon tan jeeɓanmi ndeysan o wi komin jeeyata ko fof o wi ko mbaɗanmi ko fof o wi somi nanni connexion omi waɗa ɗum fawa ɗum à côté sona samedi yon o wi mi o yeɓata ndeysan o wi sababude yebde séedo hankandi omo haala tan omo haala ndeysan wadde noon ko wiide waɓe noon mbaɗata meɗen motivé e kala saaha merci eɓen mbaɗa meɗen suivre partout kadi waɗoɓe men suivre ɓe fof koye meɗen jeeya woni ko mbiɗa ko aduna ma hankkadi ma ko changé gurnam ma ɗum tagui hayno comportement mo jogotonɗa sa yalti beleɗa ko beleɗa fof ɓonɗa walla sa miijima ɗum tan ma andu kala ɗo jaltuɗa neɗɗo wawi heftindema hen cinéma wayi noon adu noon ko wiide tan bandiraɓe ɓe foof enen kam banggue men eɗen mbaɗa woni no mbiɗani yo partenaire uji ɗi gar yoɓe jaggu hen par ce que ɗum ɗo ko jawɗele tigui mbaɗa hen ko waɗa investir par ce que kala jiiɗo Hoddiro no wayi sa yimɓe mbiye ko décor o yimɓe jii guila appartement uji
namdo kam ɗum yimɓe hewɓe ne namdo ɗum ɓe gandi ko jawdi waɗa hen ɗum fof ko bandiraɗo gorko Daouda Moussa Dia waɗi hen e kadi e partenaire meɗen kadi KP waɗi ɗum no fewi heddiɓe yoɓe gar ɓe tawta meɗen soɓe tawti men yoɓe paam kadi jogui surprise uji kewɗi nder hoddere inchallah après korka mabɓe jii surprise uji kewɗi nde tawno fuɗɗi faade joni ɓe mbiya kala épisode naɗo ɓe mbiya kadi ɓuuri welde goɗɗo o kono yo paam garoji ɗi kadi ɓurata welde goɗɗi ɗi surprise uji kewɗi nan nder wadde noon yo bandiraɓe foof gar partenaire uji ɓe gar tawta Pindi TV Ousmane am konngol ma mbayni ko garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo yewtere nde vraiment weeli ko adi fof mi weltima min kam comme no mbimami ni min kam ɓiye kam fansema min woni premier fansema mi haalnima ɗum donc mi weltima e invitation o kadi mboɗo wima a jarama kadi mi salmini kala joueur e hoddiro kamɓe fof mi salminiɓe kadi wonko jejjinomi haalde seeɗa tan woni won affaire o goto kadi mo ganduɗa waɗi kam marqué mboɗo jogui sehlam goto Jolfo woni ko Espagne mi haalnanomo ni kam zo série o ma raw no wonire portable makko waɗa connecté ni tan YouTube o yi tan haw yi fotam tan o waɗi cliqué o yi série o ɗum noddi kam téléphone min kaldi wolof kam min kalano o wi kam an ka zo série joni mbanmomi expliqué affaire o no yaari joni on wi kam à partir de hande kala nde samedi yoni mi natat YouTube mi ƴeewa série o te on anda pular mi wi kam mi fadat tan mi fawat série o doga ha joof mi fuɗɗo jokkade e haajam aɗa andi ko hunde nde ganduɗa des choses mo ganduɗa ne wonma motivé a andat carrément ko wonɓe ganduɗa ne jiiɗi nangandema ne jiiɗi pusdema ɗum ɗon aussi ko yettere Allah no fewi ko wiide tan kadi bandiraɓe yoɓe balliɗ en comme no mbimi nani ni affaire o projet o nawata ɗum tan ko doole ɗe tan cohluɗen par ce que karalantagal ngal nanɗo yimɓeɓe hande ne jogui projet ji ene jogui jangguɓe kono so tawi en dañi doole tan men mbawa wadde concurrence e heddiɓe ko mbaɗata ko sa yi yimɓe joni mbaɗi adhéré par ce que sa naati commentaire uji machallah aɗa yiya yimɓe no mbaɗirta commenté no mbaɗirta apprécié mais mboɗo sikki tan foof koye qualité e ko yimɓe tottiɓe ko enen kadi côté men en ɓeydorto tan ko banɗen 10 foof mbaɗen 100 kadi qualité o ko doole tan dokkata ɗum ko jarnudema tan e wiide wajiɓe ɓe jarama kadi mboɗo sikki ha korka ha ɓenna tan so Allah jaaɓi comme ça série o wawa jokkidde inchallah Seydi Diallo jeeri min calmitimama min beltima kadi haala ka foof waɗi fayida e gonɗinɗo ko lamguel janggata mboɗo yoɓoya dumtimi tan mbiyamo arti wi kam nene mbimnama o wi an de nani ka dumde paaɗa e oto ma han sukaɓe payeyam ɓe mbi an so yahay day joué ay série ɓe mbimi waw nan gen ko hame yena oloen deggolen pular ɓe mbi ñun dañ koye seetani ayi wadde firti ko wona haalpureɓe han jeeɓata wona kamɓe tan hay jolfuɓe ɗen jeeɓa hay sarakulle ɓe ɗen jeeɓa en jiiɗo won ñalawma goto en kaaliɗo inde sarakulle mo ganduɗa nanto e Allemagne on waɗi participé hen ma won 30 000 francs CFA sabamdu ko ɗum tan o yeɓata wadde noon ko wiide hankkandi série hoddiri woni série Sénégal naaɓe fof walla woni série aduna o fof aduna o fof yeɓata ɗum wadde noon ko weltanadema Seydi Diallo o wiide kadi minnene te mon fils préféré nde tawno hay ɓiyamo Mariame watta ko hirdemo ene min jooɗi emin jeeɓa tan joɗomo jeebdannomi wi an ɓiyo waynino ko gonko ɓiye mbimi waɗi noon oɗon nanne mbima ha onon miñam dewɗamo wiyete Ousmane mbima yanno way nande Ousmane miñam tan o wi ɓe nandi tan ko seeɗa ɓe nandi no fewi o tawi ka jiɗɗo jibbindema gongre ko wadde noon ko wiide ndeysan hankkandi complicité gonɗo ɗo noon weeli par ce que a ndor série o ko mamma tan noddirta han minne ko fisto han noddirtumami ɗum ɗon noon Yallah juunanen ɗum eɗen mbiya bandiraɓeɓe tan en beltanimamaɓe kamɓe kala eɗen jafno bandiraɓeɓe fof eɗen mbiyaɓe eɓe jarlo eɓe jaafo e nduɗo lewru korko ndu gonɗen enen banggue men en jarlima en jaafima Yallah feccu en e barke lewru ndu kala ko rewa hen Allah yo jaaɓe ko tara hen yo yaafe kala ko woni bakkatuji meɗen Yallah momtan min e tundi meɗen Allah fecce en e barke lewru ndu tigui wadde noon e bandiraɓeɓe foof eɓe jarlo eɓe jaafo eɓe ɗacca haqqe e banggue yo e bang surtout min kadi banggam e banggue série o par ce que mbaɗa andi hewɓe nanɗo ne cikkinimi ene cikkinimi o ko bonɗo o yummiraɗo ko bonɗo kono yo paam tan wutteji ɓoni ɗe tawde noon ko rôle ji poɗɗen suude en rolata ha timma en jouat ɗum ha timma kono wona hunde nde ganduɗa enen koye men eɗen jaade ɗum nde tawno eɗen gandi neɗɗo yo ɗalde ko yiiɗi ko ɗum woni ko woni gonga kono eɗen gandi won wurɓe ɗum galleji alay saago enen kollen ɗum exemple beele wurɓe ɗum galleji ɓe ene mbawa eɗen mbawa wajade ɗumen e à travers rôle uji ɗi jouaten ɗi eɗen mbiyamo ɗumen en jarnimo ɗumen kala ko feewi yewtere ko Allah subahanahu wa taala kala kadi ko ngakki hen ko enen kono wonani ko ɓurani meɗen no kewɗen wiide ni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan duume mon Allah jarama on jarama
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadeele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma